Allah rokkunomi demgal Poular kay ko demgal Allah rokkunomi gandal Poular mofti gandal Allah rokkunomi demgal tengen asamindema oh min tengen samindema asamindema Musa Chamundiri Adiós Sall. Bébé Di am gay Diom dan jodi Oui, c'est ça va ça va les affaires nice ça va bien c'est vrai nice comme ça qu'est-ce qu'il y a Bébé hello mais Bébé mi hande welti min anda ko nañ mi avi yaltude genre de sorte Sortir. ah ouais Rugi sortir. mi halan no sa fala mi ava Eu faço agora. Di d'accord si Pour mim. ouais Ah, Rugi, machallah, quoi. voilà petit chou moi styliste mo do ñotu Mais oh, machallah. j'ai payé cher Machallah, eu de trop. en cas de ramalandi Eu de machallah. Vesti bem arrivé. ok Ok, falam nada, né? ok Ok. mi rugi quoi angi jam dana ka gidi mais c'est quoi ça ni kaldi ha kalkatina no me makam halni mom te o jabni xam mais boy selani quoi boy wonde ref bat graw non attends ref baro net o won o are wi gam ji docteur mak docteur professionnel quoi international on voyage partout on safran te on wimb ref mo wondo quelque temps o wurat o hidra quoi ay ngurnama pro may be an sey namno ma quoi mais may net do net o ngoyen anduti wala ti jor wonde juudal mais rugi nandane ma yo exactement non rugi wayni wadde free comme ça no way ni ko toujours nen jalla hol ko jiida e rugi haccik non attends Diom mais Diom an min hankari mbayru mami mais Diom yewnu mbada Diom elle balde de redu dogoro ada gasi complètement ada woni désordre sey mais min famani quoi hanki min nyamani mi yarani min danaki mais a weti pourquoi mais adani min on boy mi rugi boy mi adani min enen gandir très bien billahi mbed andi bedan no mbada rugi min jaran ka halnami mais ana holko problème woni que neddi witam tellata biya tolket ça tire an attends mais rewbe be kin technique aje an est-ce que rugi wonani test dem te attends il faut vérifier ça il faut preuve de labde cer
il faut les preuves mais an nana hunde rek hanki tan ganduɗam jiiɗam handi comme ça parce que yiɗi mbo wima noon gona e mayde quoi ƴeew kanko est ce que tawi ko jogoro may kanko wonani e mayde te est ce que annani kalum to kanko bo waɗi obono wuuri omo ñaama mo yara mo jala omo yiɗindire an ngara gona bonnu aduna comme ça mais joom bo jog hakkille ma o de hatma jabde ɗum il faut vérifier ça d'accord wala problème c'est quoi biɗa ko ɗum mbaɗemi quoi demain inchallah première heure mami yagalle makko mo haalde makko c'est ça on waɗa essayer wadde ɗum ɗo nete Khadija allô oui non c'est ça fait l'occasion voilà non ƴeew aɗa wawi arde hedde plage comme ça voilà hoɗum men ɗen ɗo jooɗade wa place men o rek tawam ɗon ɓe wonde e joom kañum hotat joni ko après minamani on peut voilà à tout à l'heure merci boy joom adun ko ses rewɓe ɓe kewi technique woto fini jour goto ko mbiya aɗa maayi quoi to maire woni omon galli sax mais hay kanko affaire o ko waɗim ka par ce que mi waɗi moon ɗum expliqué non tu as vu aɗa nani hen maire aussi joom arrête a yahan uftiyade non ça va donc va ya foftoy mbeɗen ɗo ha ɓooy mais après mami yaa quoi bon mbeɗen ya woto Khadija e tan donc ok après bébé aɗa andi ko gurten ko ni weli top mais ɗum ko mankimi hen seeɗa dal sinno ko sagam ndesa kam mi yontire seeɗa dal parce que mi yontire seeɗa oui c'est sûr c'est vrai hein sinno ko sagam mi resma parce que mi yontire a yontire seeɗa c'est vrai oui c'est ça après yonka jiidu mi resmani joni mbaɗa andi doole ma tolnaki ɗon te a ala moyen mais hayso ko kumal jama sa mbaɗen ɗum ɓuuri dal mais Khadija an elle a ala yam confiance quoi mais Khadija nduwiɗa ko ɗum nduwimi est ce que aɗan mbeɗa yiɗma c'est sûr te c'est sûr min waɗani ɓerɗe ɗiɗi an aɗa yiɗimi mais dewgal wona kecci ses dewgal ko ses force taki quoi te aɗani min to gonɗo e dow mum wawa rendinde haydar parce que ar ça fait mal et puis mi jogui projet ji ganduɗa non Khadija boy fais confiance à moi min mi resete parce que je t'aime aɗa jungo yo ɓerma boobu min resatma mais muñam rek muñam seeɗa deglom ko règle quoi c'est bon c'est vrai non c'est not Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ça va Mbada? Ça va Mbada? Alhamdulillah. Ça va bien? Ça va bien. Rugi do wona? Rugi e wondo. Ok. Bismillah. Ça va? Merci. Ça va bien? Madame, bonne ta fa vers moi. Non, la problème. Pas de problème. Ça va? Ça va alhamdulillah. Bismillah. Rugi e wondo. Ayo, bismillah. Bismillah. Rugi? Diom? Ça va? Ça va bien. Engkau tempat lanjut dah lo? No, jadi idam kan comme jam nar rek. Assieds-toi, Diolo? Non, bo jola laisse. Ouais, Jota. Non. Ça va? Ça va bien? Mata do yonte quoi. Sara wentak. Non, comme gagne waynan at be tampinima quoi. Gagne tampindam su bi mer wayno wona do tampinima. Mais sinon mieux ni oui? Même pourri. Sinon?
mawɗum alhamdulillah handi comme garno pour jewten quoi parce que sa yiɗi nande gonga jamma hanko a weɗi ɗanayi quoi que kalɗa ko ñande hen min ko jiɗi andude exact no mbiɗam an kamayoɓe quoi que neɗɗo min mbiɗa hawa quoi neɗɗo no wiran neɗɗo 1 mois 2 mois 3 mois gurta maya min jaɓani ɗum ɗon quoi jaɓani quoi pour min gurnam neɗɗo e juuɗe Allah woni quoi wona e juuɗe neɗɗo te komi jiɗi guitta ɗum ɗon e haqqille ma te kalna kam hol mbiɗam noon e hoɗo fo ɗum ha on bon haqqille ma quoi Ça va. Bébé. Oui. Ana wa jabade kam. Si. Misalmitim non. Ka tawde men liggéey on morceau gor ngon wat composé ni joni quoi. Donc comme c'est rek mi termine demain, c'est bon? Min ko woni kam e morceau mo batta composé. Awa jabade ma hay salminago moƴƴo sax mi wa dañde ɗum e ma. An ko ni woni? An kam adardi hein? Han? Mais min mi wawa arde ñande fof hande guitare jango foyi ga jango ɗum ɗo e ɗum ɗo mi wawa ɗum. Diom. Diom est-ce que andi joni médecine ko woni avancé tellement que hande kamɓe tan mbawi daraɗo ɗo ɓe jiya debbo ɓe mbiya ɗum ko cowiɗo ɓe kaala ɗum no foti lebbi yarata ɓe kaala ɗum ɓiɗɗo mo jibinta ɓe kaala ɗum ñalawma mo jibinta kon joom hande ɓeɗon so dawi mbi kam koɓe maayo si ɗum woodi par ce que ɗum Allah waɗi joom min mbuɗon ɗano mbuɗon ñaama hami haara ko ngoymi adunam ko wonta ɗum wayde au contraire kay oɗo instant ƴewmi kono mbatten ha belɗen gurdam men somi maayi mbawa continde non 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 Diom Khadija. Mais ana kanel. Khadija. Totam gitara. Totam gitara. mbaɗen profiter avant que non trop tard ɗum gañam nande quoi s'il te plaît kalta o welanima haydara gueɗel gotel tan jiɗimi ganda amata jaɓan miracle si Diom mbaɗa jaɓan miracle kay mais nen météo ɓoy wiide asman ko ƴiwma to
heure tottiro yonta taw to bani jaahe ƴeewoɓe mbima jour nangam ma dañ ɗum ɗo walla ɗum ɗa on ñanam yonto korɗa ida haydara kono waɗa jaaɓi fof gueɗɗe fof e Allah e juuɗe Allah woni no jiiɗim jaɓira gurnam ma e juuɗe Allah woni hoto wat découragé jamais il faut ganda a mayani an minema non wawa haɗo ɗo quoi sérieusement mbuɗa ɗum sax sentir an mayre ma min pour min sax an ɓuura kam juutdu balɗe tin komi ñaagui dem ɓitt ɗum ɗon e hakkille ma e kala rek pour bonnude hakkille ma mais en mbawi wiide noon taw wodta anani s'il te plaît mbeɗen ariya quoi jooɗo on jewten non ñan wonde ɓuurat quoi mom artu mais pour l'instant tableau ji ɗo e oɗo pour an quoi c'est joli ça. Merci. oɗo pour maman an ɓeyda kane jinganɗo merode non somi dañi goɗɗum so ɓeɗa aduna altoran mais aduna fof ko ɗum ɗo quoi ɗum ɗo rek dokkem net timmorki ɗum kaɗo ɗum ɗo ko hunde mawde e wawno joɗade eɗen yaha gongol non mi yaafimami dus non gehen rek min on tisi goni ƴewoyno jiili ham tampim dañan ɗum quoi A daña? nen voilà wo jiɗnom namnadem quoi nen nen debbo so yiɗimam no gandirta ɗum Jeyde koni Diom hande kadi ko ka gadduɗa a namdimama e hunde mawde kono joomam so debbo yiɗima farnoroma so debbo yiɗima to jooɗi fof haala ma so debbo yiɗima teddinma kono kadi so debbo yiɗima sa heyɗi yaada e ma sa waasi yaada e ma sa ñawi yaada e maɗa ko debbo tan wawi yidde tabitina nani han fewi kono rugi noon wawi hem Diom teddin debbo Allah teddinma oto fijir gilli muk aɗa huɓɓina wonki debbo kala teddinɗo debbo Allah teddinɗo te kadi gilli pijirtaki ya taw noon ko gonga e ma signen ɗomin yiwgol ha joni kala ɗan ko welimi quoi Rugi, kanko himma, Rugi.
ko gidan gon awari xew de dina ngan kawul c'est koy kasang ngubu yam mala La ilaha illallah. Allahu akbar la ilaha illallah la ilaha illallah La ilaha illallah. Allah rokkunomi demgal Poular kay ko demgal Allah rokkunomi gandal Poular mofti gandal Allah rokkunomi demgal ruti wati demgal neɗɗo darowi no waddami bagal mami sa